En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo yewtude en no hari fii nooneeji qiyaasa ɗin, ko ɗi tati. O wi'ino en ko qiyaasu illa, e qiyaasu dalaala, e qiyaas shabah. O addanno en jumla majji on. Jooni non o wi'i, himo waɗde taarifu non ko honɗum woni qiyaasu illa, ko honno anndorta. O wi'i, awwaluha, ko atti kon e ɗin ɗon tati, yani qiyaasul illa, ma kana fihi l illa, ko ko tawata no e muuɗum ella on, ɗum woni sabu on, mujibatan lil hukmi, ko ɗum ɗon waɗɗini ñaawoore nden, ko ɗum ɗon addi ñaawoore nden, mustaqilla, no woni kañum tun feere, istiqlal, ko wongol indépendant. Yani, ñaawoore nden ɗon ko honɗum addi nde? Ko addi nde ko sabu ella on tun. Nanas few. So en addi jooni misal, dorog. Ñaawoore nden ko honɗum? Ñaawoore dorog. Kono harmine, haram. Ko honɗum addi nden ñaawoore ɗon? Ko ella on. Honɗum woni ella on? Ko sulingol ngol, al iskar. Idan, madama ella wonɗo e beere on waɗi haa beere nden harmina, ko tawde nde sulinay. Si tawi neɗɗo on suli, o waɗay ko o haanano waɗde, o acca ko o haanunoo waɗde, o wowla ko o haanano wowlude, o acca o fanka ko o haanunoo wowlude, ɗum ɗo no foddi e haɗeede. Yani munasabatu e alhukmi, en aroya e ɗum ɗon yeeso. Ka haqqille, hara ko haqqille ɗen tun gollitira. Hara ko haqqille gollitira, huunde toŋataake ni tun, tawa wi'e ɗum ɗo wattaake, wattaake. Tawa sa ndaari ne, ko fii honɗum? Naafi hay fuy. Wattaake tun. Haqqille jaɓataa ɗum. Ma ɗum ɗo ko bee waɗe, ɗum ɗo ko bee waɗe. Fii honɗum? Na hay fuy. Ko bee hara fuy on no ton. On fuy woni illa. Hein? Si tawi ko waɗi sabu haa wi'a yo ɗum ɗo waɗe kon, on sabu ɗon kadi no e ɗum ɗo, haray haqqille no jaɓi wonde awa ɗum ɗo kadi ko yo waɗe. Si tawi ko woni sabu haa ɗum ɗo toŋa kon, on sabu ɗon no e ɗum ɗo, ko haqqille jaɓi kon wonde ɗum ɗo kadi ko yo toŋe. Sabu no haqqille jaɓata sendindirgol fotayɗi, nanduɗi. Haqqille jaɓata kadi hiɓɓindirgol ɗi nanda, ɗi yiida few. Ko ɗum o wi, ani qiyasul illa huwa ma kanat al illatu hiya al mujibatu lil hukmi. O addi misal on, o wi, "Fa darbuhu lil walidayni mumtani." Piyugol mo, kanko ɓiɗɗo on, jibinɓe on ɓen ɗiɗo, ɗum koko haɗa, mumtani. Koko fodda, ko watta. Sharia wi'ay watta, hara no waɗde. Bi maana ko haana waɗde awa, no harmi waɗugol. Ka qawli, ɗum no wa'i wano konngol o wi'ugol mo kanko ɓiɗɗo on, "Uffin, no mettanmi. Us. Uff." Wa huwa, wi'ugol mawɓe muɗum, "Wus, ma ɗum no mettanmi, moodi, atadajjaru. Mi yiɗaa ko watton ko." O wi ɗum, maana ɗum no harmi ko sabu honɗum? Lil idha, ko sabu lorrugol ngol muni woni ko ɗum haɗira. Allah subhanahu wa ta'ala haɗi ɓiɗɗo on O wi'ugol mawɓe makko ɓen, "Uff." "Wala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma." Ɗo ko nas. Ko fii honɗum Allah subhanahu wa ta'ala haɗi ɓiɗɗo on wota o wi'u mawɓe makko ɓen wos? Ko lil iza, ko non ella on, ko sabu ɗum mettay ɓe, ɗum tampinay ɓe ka ɓernde. Ko on ɗon illa, ella on, li anna hadha yu'dhi al walidayn. Qawlul waladi li walidayhi uffin, uffin lakuma, ata'idanini an ukhraja. Ɗum ɓe sokay ɓe, ɓe heɓinay ɓe metteɗe ka ɓernde. Tayib. Joni noon piigol ɓe ngol, Allah subhanahu wa ta'ala innaali wota on tigi pii mawɓe mum ɓe. Est-ce que piigol ɓe ngol no dagi? Ko honto heɓuɗen dalil wonde piigol ɓe ngol dagaaki? Hein? Ko si en tawi hay ko ɓuri fanɗude kon no harmi. Si tawi ko ɓuri fanɗude kon no harmi, ɗum le ko harmiri ko sabu lorra. Ka lorra kam ɓuri ɗuuɗude ɗon, ko ɗon ɓuri handude e harmude ka. Ɗum ɓe innata qiyasul awla, ma qiyasu al a'la bil adna, eɓɓirgol dow on ko wontiri ley. Hay huunde kaari du dagaaki. Hein? Ɓen ko wiyete ko itti e sikke. Itti e sikke. Si tawi wiigol ɓe, "Ɗum dagaaki." Itti e sikke kam piigol ɓe, ma yennugol ɓe, ma wargol ɓe. Ɗum ɗo woni ella on, en tawi ella on no ka lasili. Lasili on ko wiigol ɓe wos. En tawi on ella no ka piigol ɓe. Bal ko on ɗon ella ɓuri njanɗude wuri. Min baabi awla idan, ɗum ɗo ko ɗum wiyete qiyasul illa. Sharih on o wi, yani ko o faandi kon, anna awwala aqsamil qiyas, wonde ko adi kon e pecce qiyas on, wa huwa qiyasul illati, ɗum le ko qiyas eɓɓindirgol hara ko ella waɗi sabu ha eɓɓindirɗen. Wa huwa ɗum ma kanatil illatu fihi mujibatan lil hukmi, koko tawata ella on woni ko kañum woni ko waɗɗini ñaawore nden, ay, maqdiyatan lahu, aw muqdiyatun lahu. Ella on no ñaawi wonde nde ñaawore ɗo ye nde ar. Bi an yakuna al maqisu, wonde wonata joni ko eɓɓa kon, ɗum woni al far'u, salndu ndun, awla bil hukmi, ɓuri handude e nden ñaawore ɗon, min al maqisi alayhi, e di ko eɓɓa kon e muɗum, ɗum woni lasli on. Tawa ko eɓɓa kon ɓuri handude e ñaawore nden e di ka eɓɓa ɗon. Koko eɓɓa e ka eɓɓa. Ka eɓɓa ɗon woni lasli on. Ko eɓɓa kon, ko ɗum woni salndu ndun. Si ndaarama tawa nde ñaawore ɓurin, ko ɗum ɗo ɓuri foddude e ñaawore nde. Joni, si a ari a tawi joni goɗɗo no pii payko mum ni, piggal payko no wulla. Ko fii honɗum piyanɗa kun? Raɓrude ella on. Inna paykun kun wujjan ɗo mbuuɗi ɗo, kun wujjan ɗo 1 million, kun naɓi, kun jonno gore makko ɓen, ɓe bonni mbuuɗi ɗi. Eyo, hino ella on. Honno wiyata, oɗo ella munasib? Ah, ɗo himo foddi e mum. O no foddi e ko ɓuri ɗum. O ko foɗɗa ko naɓnamo ka gendarmerie ɓe beɓinamo ɗon, ɓe naɓa mo sirete, ɓe waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum woni al illa al mujiba lil hukm. Ay, yaqtadi aw taqtadi al illatu hadha al hukma wa huwa yunasibu al aqla. Ɗo no foddi. O ella ɗo no foddi e nde ñaawore ɗo. Tayib. Joni, si tawi a ari a tawi imo fesude, a wi ko honɗum waɗi? Ko baban piimi. Ko honɗum piyanɗon o kum pay kum mum? Ko 1000 francs mi wallino ɗo mi hatti. Joni noon ɓe ga ɓe fay ɓe njowo. Mi anndaa hombo e maɓɓe ƴetti. Ɗum mi piiri mo. Jooni, ina, taw si hara ko o ƴetti ɗi. No waawi hara na o ƴetti ɗi. Ɗo, ɗon si tawi a waawata wolde a fof ina, ha, vraiment ɗo, on tooñi paykun kun. Ɓay on fellitaali ko paykun kun ƴetti. Jooni ɗo, al hukmu laysa munasib, al illa laysat munasiba lil hukmi, wala taqtadihi. Ko sifa non, ɓay enen tigi tasarrufaatiji men, ko watten kon, si en waɗi piiji goo, haray felore no jokki en, taway haqqille jaɓa, taway tooñe no ton. E tasarrufaat men fof, ko wowleten ko e ko watten kon fof, no ñaawirten non piiji ɗin. Itte sikke waɗoowo sharia on, Allah subhanahu wa ta'ala e nelaaɗo makko on. Sey o wi en waɗe huunde kaari. Haray na ni nala ni tun. Na lettugol e na kurkugol en ni nala ni. Ko ɗum wasi ko heewi kon, illa on arda e hukmu on. Ko non kadi si Allah e nelaaɗo wi on, wi en ɗum ɗo, ta on mem, ta on waɗ ɗum ɗo, ta on wowlu ɗum ɗo. Haray na ni nala ni. Ko pellet, haray ella on no ton, haray lorra no woodani en ton. Ɓay ko ash-shari'u hakimun, ko ɗum woni hikma, al-hakim huwa alladhi yada'u al-umura fil amakin allati tunasibuha. Kono en aroyay e ñaawooje goo, waɗoowo sharia on inna waɗe, ɗaɓɓiten ella on haa ronken yiide fes. Ko fii honɗum wi'a en waɗ ɗum? Miijito, miijito, miijitoɗa haa tigi on ɗo, tigi jaɓay tun. Ko ɗum wiyata hukmu ta'abbudi. Wonde Allah subhanahu wa ta'ala e nelaaɗo on, tewto pas ɓe inna en waɗe ɗum ɗo. Tawa haqqille meɗen anndata fes ko fii honɗum. Kono ella on no nder ton, kono mo suuɗi, mo ɓuri haqqille men ɗen. Enen haqqille men ɗen no happa beru ko ɗe waawata komandaade kon. No waɗi goɗɗum ngo toonin majje. Hein? Wano jooni taamagol. Ay naama, jooni si ndiyan alaa ko ya ƴettu juuɗe ma ɗen, lappa ka mbuku laydi, fitta ka yeeso. Sharia on wi ɗum non ko laaɓal. Haqqille wi ko tuunintinnagol. Ɗo ella on en annda ella on, kono en jaɓay. Ko wano non. E nokkel ɗin fof piiji goɗɗi goo, ɓurɗo ma on, lanɗo ma on, mawɗo ma, no wi'a e waɗu goɗɗum. Ah, ko fii honɗum? He, mi landaaki ma. Waɗa. No gasa no on neeɓoyande ɓe, yi'oya nafoore ne, ah, ndaarale. Jaka ko ɓe wi'no mi waɗu ɗo ko jaka ko nafoore am. Min mi sikku no on tumaati, ɓe faallan tun hollude baawal. Ɓe kamɓe ɓe reeni ka woɗɗi, ka an tawata an gite ma ɗen yi'aali taw. Tuma neeɓoyi wo, tuma ƴoƴoyɗaa wo, on tuma non anndoya. Anndi jooni enen en waya paykoy, hakkunde paykoy e mawɗo. Kono hakkunde men e waɗɗo sharia on. Paykun yi'ata piiji ɗin fof. Kono mawɗo ina waɗ ɗum ɗo, ko mbi'on ɗum baaba, waɗi ɗum. Tawata si wonani mo fewn ɗon taw o wawata famude. Ko tuma fira mesi o janɗoyi non, o ina, "A andi ko ɗum baaba en ma kayno, mi waɗi hunde kaari." Ko ɗum, yani fayda ko heewi ko ñaawoje ɗen no bakkodiri e ellaaji mun ɗin, imma ella on hara no feeñi mo yi'o, ma hara o yi'ataako. Gasa ellaaji goɗɗi, sabuuji goɗɗi goo ko Allah e Nelaaɗo wi'i en waɗu piiji goɗɗi goo, ko laakara anndiroyten ɗi. Naam, o wi'i, misaluhu, o wi'i misal muɗum, qala ta'ala fil walidayni, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ka jibinɓe on tigi ɗiɗo, fala taqul lahuma uffin, wota wi'ɓe uff. Ko konngol hollayngol wonde on tigi weltora. Yani uffin, ma'naha atadajjaru. Miɗo mono. Ɗum ɗo no mettanmi. Hey, min ɗum no mettanmi. Hey, min ɗum welataa lan. Hey, min ɗum no sonjanmi ka wonki. Ɗum woni atadajjuru. Ɗum woni uf. Ah, us. Tuma goɗɗo wi us wo, anndu o weltora ko o wowla kon, maa ko o yamira kon, maa ko o wi'a yo waɗu kon. Wa hadha muharramun, ɗum ɗo wi'ugol ɗum mawɓe muɗum no harmi. Fa idha hurrima ta'fifu, Si tawi wi'ugol wus ɗum harminaama, fa darbu min babi awla, haray piggal ngal kan itti e sikke. Ɗum ɓuri handude e harmineede. Si innama tawi mawɓe maɓɓe wos, haray piigol ɓe kan itti e sikke. Li anna al illata al idha'u. Sabu ella on ko tampingol ɓe ngol, lorrugol ɓe ngol. Li anna fihi idha'an lil qalbi. Sabu no e ngol konngol ɗo metteɗe ɓernde. Wa idha'an lil badani, e metteɗe ɓandu. Wa tadajjuru fihi idha'an lil qalbi faqat. O wi piggal ngal, kañum lorra ɓernde no toon, lorra ɓandu no toon. Amma moningol ngol, mone, ɗon ɗon ko lorra ɓernde tun woni toon. A, monagol ko ɓernde nden tun anta, a monata ko haa yiya ɗum no yalti ka ɓandu ma no ƴuufi. Alaa batte, kono piggal wonde a taway batte looci ɗin no ka ɗon, ma barme on. Fa yuqalu, wi'e non on tumati darbul walidayni haramun, piigol nene e baaba no harmi, qiyasan ka eɓɓugol ala ta'fifi e wiigol ɓe wus. Wa hadha qiyasu illatin, ɗum ɗo ko qiyasu illa, li anna al far'a, sabu salndu ndun awla ɓuri handude bil hukmi e ñaworde min al asli e di bindere nde. Salndu ndun ɓuri handude e nden ñaworde ɗon e di bindere no wiɗen no. Yani ka harmugol ngol, ko ɗum ɗo woni ñawore nden. Piggal ngal ɓuri handude e harminede e di wiigol wus. Bidun shak. Sabu na sen ari en tawi yimɓe ɗiɗo, oɗa no pii bemmu, oɗa no ñaaɗani bemmu, no wi bemmu, "Min ɗum welata lan nani? Hey, tertelan, hey, wus." Ɓe ɗiɗo ko hombo ɓureten felude? Saba an ko piiɗo, ko ɗum ɓe inni, yani salndu ndun e hoore piggal ngal wowlaka ka Alqur'ana fes. Wi'aka ta on tigi piiɓe. Kono ñaawore nden, salndu ndun ɓuri handude e muɗum e di bindere nden. Wa hadha yusamma qiyas al awla, ɗum no wi'e eɓɓindirgol ɓurngol handude. Fa kullu qiyasi awla fa huwa qiyasu illatin. Kala ko tawata ko qiyasul awla, haray ko qiyasu illa. Wa misalun akhar, misal goɗɗo go. Qala ta'ala, Allah towɗo wi, "Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira." Innal ladhina, tabiti wonde ɓen, ya'kuluna, ɓe no ñaama, amwalal yatama, jawle al yatima, zulman, e hoore tooñe, innama ya'kuluna, ande ko ɓe no ñaamde, fi butunihim, ka deedi maɓɓe, naran, ko yiite. Wa sayaslawna sa'iran, ɓe naatoyay e sumowe. Tayib, ɗo nas ari wonde ñaamugol jawdi al yatima no harmi. Haɗama, toŋama ñaamugol jawdi al yatima. Tayib. Joni noon sunnugol jawdi al yatima no dagi. Honto marɗen dalil wonde no harmi? Alqur'an e nalta sunnu. Ma wota yoolu. Hein? Ko o wi wota ñaamu. Tawi wayno joni mi ñamata jawdi al yatima ɓen. Kono sala mi sunnedi fop mayri. Ka haqqille jaɓata ɗum, haqqille hinna, ɗum ɗon ko gootum. Ɗum ari, o wi ɗo, o wi, "Falaw jaa insanu," si tawi joni neɗɗo ari, faqala, o wi, "Naha Allahu anil akli," Allah haɗi ñaamugol jawdi al yatima on. "Wa ana lan akulaha," min mi ñamata jawle al yatima ɗen few, walakinni, kono min sa uhriguha, mi sunnayɗe. Mi ala ñamde jawdi ndi de, ɓay ɗum ɗon no tonga. Kono mi waɗa ukka yiite mum nde, fop ɗe suma. Naqul, on ɗumate en wi'ay mo, "Ihraquha ashaddu tahriman min akliha." Sunnugol jawdi al yatima ɓuri sattude harmugol. Ko ɗum ɗon ɓuri harmude e di ñamugol ngol. Sabu hon ɗum? Li anna aklaha laysa fihi ida'atu mali. Li anna aklaha laysa fihi ida'atu mali. Sabu ñamugol ɗen ɗon jawle, haray yeebugol jawdi ala e mum. Wa ihraquha fihi ida'atun lil mali. Kono sunnugol ɗen jawle, no ɗon yeebugol jawdi ndi, an a naftorali, al yatimajo naftorali. Ɗa bete an a naftori. Sinda honɗum e mum? Sinda ka nafa woodi ton seeɗa. sunno, sabu sunnugol ɗe ngon, yeebugol jawdi ndin ton, wa ifsadun lahu, e bonnugol jawdi ndin. Wa ma'a dhalika fihi aklun li malil yatama. E wondude e ɗum kadi, no e nder ɗum kadi konti ñaamugol jawdi yatiima. Fa yakunu tahrimul ihraqi min babi awla. Haray laatoto harmingol sunnugol ngol ko ɗum ɓuri handude. Kadi harmingol ñaamugol ngol. Wa yakunu hadha al qiyasu qiyasa illati, haray ngol eɓɓugol ɗo woni eɓɓirgol sabu ella. Misalun thalithun, o wi misal tammo. Imra'atun lam tatazawwaj aslan. Jiwo mo meeɗaaka jombeede, sonnaajo mo meeɗaaka jombeede, taw hay nde wootere. Fa qila laha, o wi'ana non, o landa, "Aturidina an tatazawwaji bi fulanin?" Ene, hiɗa faala yo kaari jombe, kamɓe ɓe ina ya faala jombude kaarijo, kamɓe ɓe ina debbo jombi gorko on. Qalat na'am. Sonnaajo inni hii, ani jiwo mo meeɗaaka jombeede, landi ɗen mo. Ene, hiɗa faala yo kaari jombe, o inna hii, miɗo faala haa miɗo faɗɗa fayda. Fa naqulu hadha idnuha qiyasan ala sukuti wa samti. En wiyay ɗum ɗo ko duŋaye makko ko newnugol, eɓɓindiren ɗum ɗo e deƴƴere nden e fankugol ngol, li annahu min babi awla, sabu ko ɗum ɗo ɓuri handude e ñaawoore nden. Jooni jiwo mo jombaaka, Nelaaɗo maaki wota o okkitire haa o diisine. E hollugol wonde o newningol ko so fanki. Jooni hino ɗo jiwɓe ɗiɗo, ɓe fof ɓe jombaaka haa hannde. En landike oɗo, "A, kaari ari ƴamugol ma. Ko honɗum wiiɗa e ɗum? Ɗa yiɗi mo?" O fanki buɗe. O moosi, o watti. O wolaali kono gattum wahidu. Oɗo jiwo kadi goɗɗo goo ari, ne ene, kaari ari ɗo ƴamugol ma. O mo faala ma jombugol dewgal sunna e farilla. Ko honɗum wiiɗa e ɗum? Ɗa yiɗi mo? O hii, okke lam mo. E, okke lam mo ɗum noon, taw on nenno hay seeɗa. Oɗo o newni ka o newnaali. O newnugol oɗo ngol e newnugol oɗo ngol ko honɗum ɓuri? Ko newnirɗo konngol on. E hoore nassu on ko wi ko si o fanki. Idan oɗo kadi newni min baabi awla. On qiyasul awla. Li anna al illa al mawjuda fil far'i hiya al aqwa min al mawjuda fil asl. O wi misalun rabi'un, misal nayaɓal. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulal Allah on maaki, "Idha kuntum thalathatan," si on woni ko on tato, "fala yatanaja ithnani duna thalithi," wota ɗiɗo gundondir acca tataɓo on, tammo on. "Min ajli anna dhalika yuhzinuhu," sabu ɗum ɗon suninay tammo on. On yahi ko on yimɓe tato. Onon tun, on tato pet. Goɗɗo noddiɗo ndimo ari ɗo, ari ɗo mi yetoma goɗɗum. O yani, min kadi mi wiya, "O, an habbo men to." Kamɓe ɗiɗo ɓe yahi to, ɓe ŋurŋurunnike ha. Ɗum mapinta oya. He, ko honɗum ɓe woni yewtude? Est-ce que na fi ndi jawdi an? Est-ce que na fi an ɓe yahi? Sa yi ɓe wolali takko an ɗo, ɓe yiɗali mi nana. Ɗum ɗo ko min concerni. Haray no sunini mo, no anini mo. Ɗo e o andoyde wonde na ko hunde concernude mo, ko ɓe fontun, ko gundo maɓɓe, hakkunde maɓɓe ton e gollodiral maɓɓe. Na fi jamfagol mo. Haray ɓernde makko nden boni. Aha. Tayib. O ɗo nas on ari ko wonde yimɓe ɗiɗo. Yimɓe ɗiɗo wota sorto ɓe acca tammo maɓɓe on, ɓe yaha ɓe gundoyo, sabu ɗum ɗon. Ella on ko fi honɗum, ɗum suninay mo, aninay mo, mapinay mo. O wi, "Fatakallama rajulani wa ma'ahuma thalithu, wa sara yashtumani hadha thalitha alanan, fala shakka anna hadha ashaddu ihzanan lahu." Si tawi no joni kamɓe ɗon ɗiɗo, worɓe ɗiɗo, ɓe darike, ɓe wondi e tammo, ko ɓe tato wonno, ɗiɗo darike contre oɗa, ɓe peñeñe, ɓe woni e yennugol mo. An ko a dugula, o yayna, mi, o an anndaa dugulayaagal o. A anndaa huunde kaari, huunde kaari ko o wayi. O ko janfotooɗo, o ko fenoowo, mo bee maɓɓe no wowlira non. Wonaa ɗum no ɓurta mo mettude, edi so tawi ɓe yehi tun, ɓe waɗi gunndo, ɓe fanki. Ha? Idan e inna jooni awa, no ɓe daragol, ɓe yenna mo ɗum ɗon, ɓay ɓe feññin haray ɗum ɗon harma. Li annahu fi halati tanaji, sabu ka alhaali gundagol, yaqul, kanko accaaɗo ɗon on, yaqul rubbama kana yatakallamani fiyya aw fi ghayri. Gasa o miijo ka ɓernde makko, o inna, ha, no gasa ko fii an ɓe woni wowlude. Kono non no gasa hara ko haaju maɓɓe tun, ko e gundooji maɓɓe, ko ɓe woni affaire ji maɓɓe, ko ɗum ɓe woni wowlude, na fii an. Kono ɓe faalaaka mi annda gundo maɓɓe. Haray mo no gasa, no gasa. O fellita ko fii makko. Lakin, idha sami'ahuma yaqulani fihi qawlan shani'an. Amma si tawi non o naniri ɓe, ɓe wola e makko konnguɗi kaanuɗi, shani, ko kaani, ko boni, ko ñiddi. Fa inna dhalika ashaddu ihzanan lahu. Ko ɗon ɓurta, ɗum ɗon ɓurta mo mettude, ɗum ɗon ɓurta mo suninde, ɗum ɗon sikke alaa e muɗum. Ɗo, aidan min babi al-qiyas, min babi qiyas al-awla. Idan fa raf'u as-sawti bi sabbihi wa shatmihi haramun. Idan en wi'a jooni townugol hito, yennugol tammo on, yenna mo ɗum no harmi, li annahu yuhzinuhu, sabu ɗum no sunina mo. Fa sara dabitu fi qiyas al-illati, woni jooni tongirgal e qiyasu illa on, ma kana al-maqisu awla bil hukmi fihi min al-maqisi alayhi, koko laati ko eɓɓa kon, tawa ɗum ɓuri handude e ñaawore nden, edi ka eɓɓa ɗon, ma ko eɓɓa kon e muɗum. Wa qawluhu wa huwa, konngol kanko nazimu on ka o wi ɗum ɗon, yani qawlu uffin lil idha'i, ko o wi ɗon, wa huwa lil idha muta'alliqun bi mana, yani wa huwa mamnu'un min ajli al idha'i fa darbu ashaddu. E athani qiyasu dalala, ko qiyas tindingol. Qala al muallif rahimahullah, wa thani ma lam yujib at-ta'lilu hukman bihi lakinnahu dalilu, fa yustadallu bin nadhir al mu'tabar shar'an ala nadhirihi falyu'tabar. Ka qawlina malu sabiyyi talzamu zakatuhu ka balighin ay linnumu. O wi wa thani, ɗimmun ɗum e pecce qiyas ɗen, ma lam yujibi ta'lilu, koko tawata ella on waɗɗinaali hukman ñaawore bihi sabu mu'um. Lakinnahu, kono ɗum ɗon dalil koko tindinta, koko hollata wonde, ko kañum orientata ñaawore nden. Kono na kañum woni sabu ñaawore nden. O wi fa yustadallu, dallinorte bin nadhiri, yeru, e yeru muɗum. Al mu'tabar taskaɗo, shar'an ka sharia, ala nadhirihi, e yerujo mum on, homologue woni nadhir, fal yu'tabar, yo ɗum taske. Si piiji ɗiɗi hiɗi fota, hiɗi nandi. Si ɗum ɗa no jogi ñaawore, nandugol ngol woni dalil kadi wonde ɗum ɗo kañum kadi no haani heɓugol nden ɗon ñaawore. O addi misal on, o wi ka qawlina, wano konngol meɗen, ka wi'uɗen ɗon, malu sabiyyi talzamu zakatuhu, jawdi paykun, kun hellifaaka, no waɗɗi zakka ka jawdi makko. Paykun kun hellifaaka, bobohu, kun heɓi jawdi. Inne yo kun, yo zakka no waɗɗi ka jawdi makko. Kon to cippuɗen. Ko ka nandingol, en inna, njano. So heɓi jawdi, zakka no waɗɗi ka jawdi makko. Awa, ko fi honɗum jawdi ndin, jawdi njanɗuɗo, zakka no waɗɗi e mum? Ko sabu jawdi ndin ko ndi ɓeydotondi. Kala jawdi ɓeydotondi, haray hindi haani heɓude zakka. Ndi zakka no haani waɗɗaade e mayri. Tayib, jawdi njano hellifaaɗo ɓeydoto, jawdi paykun kañum kadi ɓeydoto. Idan, jooni, ɗo no, ɗum ɗo, e ɗum ɗo no fota. Innen awa jooni, ɓay jawdi njano on ko woni ella muuɗum, fii yo zakka waɗɗo e mum, ko ɓay ndi ɓeydoto. Jawdi paykun kun kadi ko non way. Idan no fota. Awa ɗum ɗon fotugol ngol woni dalil haray ƴetten nde ñaawoore wonde ka jawdi njano on ɗo hellifaaɗo on, jonnen jawdi paykun kun, sabuna ella on ko ɓeydagol ngol, en heɓii dalil fotugol ngol, ɗum ɗon e woni dalil e zakka no waɗɗo e jawdi paykun. O wi, "Hada huwa qiyasu dalalati", o wi ko ɗum ɗo woni qiyas eɓɓugol ngol, ɗo tindingol ngol. Fa qiyasu dalalati, qiyasu tindingol ngol, huwa an yakuna al hukmu fil maqisi, ko yo wonu ñaawore nden ka eɓɓa ɗon, nadira al hukmi, no fota, no yerondiri e ñaawore fil maqisi alayhi e eɓɓa ɗum e mum ɗum. Yani ko fandi huma sawa, kanji ɗiɗi hiɗi fota. Fa yustadallu bi hada, tindinore ɗum ɗon ala nadirihi e yerondirɗo makko on. Wa alayhi, awa e hoore ɗum ɗo, fa yakunu qiyasu dalalati ad'afu min qiyasi illati. E hoore ɗum ɗo haray, qiyasu e tindingol ngol ɓuri lo'ude e ɗi qiyasi ella on. Li anna al illata fi qiyasi al illati mujibatun lil hukmi, sabu ella on ka qiyasul illa, ko ella on tigi waɗni ñaawore nden. Ɗo non, ɗo ko tindinta, ko ɗum ɗo, ko transfert ɗum, transfertugol jawdi paykun kun e hoore jawdi hellifaaɗo on, sabu ɓeydagol ngol, jawdi njano on ɓeydoto, jawdi paykun ɓeydoto. Jooni fow woni ko jawdi ɗa no ɓeydaade, zakka waɗɗike, ɓayɗa kadi no ɓeydaade, yo zakka waɗɗo, puisque fow no fota, fow ko jawdi. Idan, o holli wonde ella waɗɗagol zakka e jawdi, ko si jawdi ndin ɓeydoto. Ko ɗum waɗi jawle ɓeydata ko ɗen fop, zakka waɗɗata ko e majje. Sa jogi joni étage mo sept dal, kono ko ɓeygure ma hoɗi goɗɗum, a ko siɓɓe maɗa ko ɗuma, ɓeydata ko. Ko ñande o ko dépense wi. Ko ɓeyno ma po on ɗa fusi, ɗa ampuji ɗin ɗanike, ɗa ɗum ɗa heli, vitre ji ɗa ɗumani, ko ñande ko an woni dépense de. Kono si tawi joni hara ko location, naaday. Ari encaisse toon, e o naɓi ka compte, ko jelude, appartement ɓe ko 3 millions. Naaday. Ko noon si ko nayi, ɗi rima e ɓeydo. Gasa nun hanki, hari ko kolce 40 marɗa. Hande tati rimi, woni 43. Ko noon si ko maaro, ko njanɗay, a naɓay rema, ƴetta saaku gooto maaro, rema, heɓoya ɗon saakuji 10. Wona ɓeydike. A ƴetta joni lekkun aawa ni, poɗɗum gootum aawa, njanɗo e wona leggal, rima, tawa ɗum ɗon yaltinoyay, ha, dinɗe buy. Ko noon ka njuulayaagal, a ƴetta joni ɗo, e 5 millions sooda marchandise, yeeyitoya, heɓa 6 millions. Ko ɗum ko jikku ɓeydoto kon. Sabu ɓeydagol ngol, Allah waɗi taxe e hoore muɗum, fii yo ɓe ala ɓen kamɓe kadi yo ɓe heɓu seeɗa. Ko ɗum woni ella on. Joni, si ko otowal ma personnel, ngal ɓe naadantama hay fus, ko ngal ɗuytu, ko ɗum waɗi zakka waɗɗaaki ngal. E honno wiyete, piiji ko woni ka suudu kon, armoire ji e buffet ji e danɗe e piiji, ko jawle. In gasa joni hara ko eni chambre ma on, danki kin e ɗum, a tawa yoni 30 millions, ko ɗum finance ɗa ɗon. Salon on ta no ƴetti 50 millions. Ko jawdi, kono ɗum ɓeydata ko. Ko neeɓi wo, ko neeɓi ko yo ɗuyto. Ko waɗi ɗum ɗon zakka waɗɗaki ɗum ɗon few. Ko ɓeydoto tawa kono zakka waɗɗaki ko jawle seeɗaji. Wano pucci. No wawi ɗi ɓeydo, a, pucci rimay. Kono ko heewi kon no pucci ɓeydorta non, no fanɗi ha par rapport wano daabeji ñaameteɗi ɗin ɓeydorta non. Waɗi ne'ugol pucci ɗin, ko heewi kon si on tigi heɓi wano pucci nayi, jowi, jeego. O yani non min ɗo gayni, tena ko ñaame. Kono si ko nayi, so on tigi heɓi ɗi 100, mo faala ɗi ɓeydo ɗon 200. Hein? Kono waɗi ɓeydagol mum ngol no seedi. Ko non kadi si ko yette soɓe on tigi mari, ɗum kadi ɓeydoto no gasa. Anki lammarno yette sojo gorko e debbo goto. Hande ɓe jibini, ɓeydike. Ɗon kadi zakka waɗɗaki. Ɗum ɗon no yaafa pise ɓeydagol ngol, ɗuuɗa fayda wona ɗum woni ko visana ɓeydagol ngol. O wi, "Wa amma qiyasu ad-dalalati," amma qiyas fotindirgol ngol, tindingol ngol, "fa inna ad-dalila mujawwizun," o dalil on no dagini, "li naqli al-hukmi," eggugol ñaworde, "minal maqisi alayhi," itta ka egga, ka eɓɓaɗo nge muɗum, "ilal maqis," adda jonna eɓɓaɗo on. "Li annahu nadhirun bi nadhirihi," sabu ko yerondiri e ko yerondiri mum, ko gore e gore. "Wa laysa ka dalalati illati," o awano tindingol ella on, "id minal jaiz," tawde no wawi, no dagi, "an yakuna li hadha an-nadhir ma'nan khas," tawa o yerujo ɗo no jogi toon ma'na hertorɗo. "Yamna'u," ɗum ɗon no haɗa al ilhaqa, wattudugol ɗum ɗa e muɗum. "Wa huwa ghayru ma'lumin lana," kono hara enen en anda ɗum. Ko fi honɗum wasi qiyasu dalala on no lo'i? Joni en ƴetti wonde ɓeydagol ngol, en waɗi yerondirgol ngol jawdi e jawdi, jeygol nisab e jeygol nisab, no, ɗum ɗon no nandi, no yerondiri. En waɗi ɗum dalil wonde ɓayi ndi jawɗa no ɓeydo, ndi ɗo kadi no ɓeydo, wonde joni zakka no waɗɗi e jawdi paykunku. O wi kono minal jaiz, no wawi wonde hara ella wonɗo e farlugol zakka ka jawdi mawɗo, hellifaɗo, no woodi toon ko ndaara, si ɗum farla, ɗum ala ka jawdi paykunɗa. No wawi. Fi kala ɗum ɗon enen en anda ɗum ɗon. No wirni. O wi kono ɓay ɗum woni joni ko transferugol, no gasa hara ko eɓɓa e mum ɗo, no toon khasiya, hara ala e ko eɓɓa ko. O wi jaiz. Ko ɗum waɗi, ɓay on ihtimal no ɗon, ko ɗum lo'ini dalala mum on e pouvoir jogagol doole tindingol ngol, e ɗi siko qiyasul illa. Ko ɗum o addi ɗo, o wi misalu, o waɗi tamsil ka qawlina malu sabiyi talzamu zakatuhu ka balighin ay linnumu. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami en diina kam faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko wonno e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ko ɓe inni wo ka maɓɓe Côte d'Ivoire to no woodi façon no ɓe woni e waɗirde ngeygu ngu. Joni no, kon ko ɓe innata yeeyugol saabi. Yeeyugol? Yeeyugol saabi. Joni goɗɗo ara no mari magasin. Kono magasin on ko vide. Fus ala nder to. Kono wo sakkito hari ara nun ɗo ko ɓe aru hara consommateur no ton, piiji seeɗa gollirɗi no ton, ɗon tigi yalta. O ara kanko e naato on, ɓe halda ɓe fotta ko jelu o soodata. Place on no weeɓi to ɗi ɓattori laawol ngol wo, no tanɗinora client aroyay wo, ko non ɓe sattinirta. Wona 1 million, 1 500 haa 2 millions mbuuɗi maɓɓe ɗi. Wo jooni no wano Côte d'Ivoire ɓe watti ndaarugol ka sera laawi ka place ji ɗin hara no weeɓiti moƴƴa. Jooma place on darna haa heddo waɗugol baafe ɗen. Ɓe inna jooni baafe ɗen ko aro won anndi ko façon baafal honɗum faala sokkirgol maakiti makko on tawujje. Jooni noon o, ɓe jonna on tigi baafal ngal si ko min faala place on. Mi ara ɓe inna jooni fii yemi jonne o place ɗo, a yoɓay lan 1 500 000 ma 2 millions. Waɗana hoore ma baafal. Jooma leydi ndin, jooma place on wiyammi ɗum. Jooni noon lewru be lewru kadi mi yoɓay mo ko mi duwa mo yoɓugol kon ka place. Haray ɗiɗa no mbuuɗi o winday kaydi o jonnammi. Mi jonnima 2 millions kono ɗi rembourse-ataake few, ɗin ɗon a hettitataake. Lewru be lewru mi yoɓay mo ko mi duwa mo yoɓugol kon. Jooni noon si mi wonoyi ɗon min kadi haa mi faalaama accitoygol place on tawi client ɗuuɗi, miɗo waawi noddoygol goɗɗo goo mi yeeyita mo si ko 4 millions, si ko 5 millions no min fottiri o. Min kadi mi ɗaɓɓa intérêt e makko, mi jonna mo saabi on. E hoore kanko kadi lewru be lewru o yoɓay jooma place on. A jooni si mi faami ɗon ko fere ko on tigi wanno kon si hendi place on. Si tawi mo hendinde mo goɗɗo, o, on ɗon remboursay mo on fere ko wanno kon. Ɗum maana jooni si mi faami. Jooni si ko min faalaɗo place on, mi aray jooni mi tawa ɓee ɗo hiɓe mari place on. Ɓe darni haa gasi, kono baafal waɗaaka ka magasin, kuy alaa ton. Min ne yo ɓe jonnan pilaasi. Si mo weeɓiti ka laawol, sakkito ɗum ɗo jooni hara kuy alaa nder ton. Ɓe inna a yoɓay lan mbuuɗi tel fii ya waɗan hoore ma baafal wona ɗon. Mi yoɓa ɗum ton, mi wona ɗon, si mi faalaama iwde, mi nodda goɗɗo, min kadi mi yeeyita mo beru o ko mi faala. Jooni non, jooni non, ngal baafal ngal on tigi watta ɗon, fere maggal on ittataake ka location? Ko inni kon ittataake. Maanaa ton ɓe aray on no goɗɗo tara sida hono magasin ji ni. Fuɗɗoto darnde ɗuuɗɓe ɓen ara lanndoo. Woɓɓe ɓen e no yoɓi, yoɓani magasin on 40 millions. Fii yo henndu tun saabi. Fayda woɓɓe ƴetta mbuuɗi ɗin jonna darnoowo. Fayda ko ɗin woni hay darnde. Ko gaynuɗi. Baafal ngal, ɓe ƴetta e 100 000 ɓe jonna ƴettuɗo magasin on. Ɓe inna jooni ko kanko anndi ko honɗum e baafal o faalaa, si ko ɓuri ɗum ɗon. Jonna mo 100 000, ɓe ɗon ɗaɓɓude baafal. Ɗo ko kanko yahata ɗum anndi. Kanko kadi noon ko heɓi, yahata noon ko luwaasi ɗen ɗo e ɗo ni. Jooni ino haa kanko kadi o faalaama acciteede magasin. Mo waawi yeeytude mo goɗɗo. Yeeytude jaani, kon fere ko o wannoo kon. Kon fere ko o wannoo ko maa ɓuri. Ɗum ɗon ɓe jogii ɗum. Kal asli al bay'u an taradin. Ngeygu ko haaldi fotti. Si tawi ɓe haaldi ɓe fotti o e o montan ɗo no dagi. Ka luwingol no sella ka, yani ka jonna avance. Masalan, jooni on tigi fuɗɗike darnude, tawi place ɗi no hitti. No sella ka yimɓe ɓen ara, ɓe jonna mbuuɗi fii location on muqaddaman. Taqdim. Kono ɗum ɗon waɗte hisaab e lebbi ɗi. No sella jooni ka on tigi jonna ɗon fii duuɓi 2, duuɓi 3. E hoore ɓe fotti wonde lewru bee lewru ko haa sabakaari. O jonna ɗon beru wo ko ɓe haaldi. Si ko duuɓi 5, ko duuɓi 10, konti baayi. No sella. Jooni non ko ɓe wi'i ɗon jooni haray baafal ngal ko on tigi anndi ko baafal honɗum taw ɓe kam ɓe waɗan on tigi baafal tawa piiji ko o watta ton kon no jogii valeur. Masalan, ko kaŋŋe o yeeyata ton, ɗe anndi magasin ka kaŋŋe yeeyete, baafe mum ɗen e magasin ka tawata ko pampes yeeyete ma piiji ɗi alaa qiima. Baafe ɗen naa ɗe gootum. Hein? Ɗon maana no ko mi faami kon no dagoo ka ɓeyna jooni e baafal ngal ko an waɗanoyta ngal hoore ma. Jooni noon, si ko kanko waɗani baafal ngal hoore makko, maana ko kanko jeyi ngal. Si yahoy jooni haa ɓe waɗoy fasakh, ɓe waɗi inha al ijara, ɓe gaynidi, mo jogii haqqe ɓorgol baafal ngal, o naɓora ngal. Min ngal baafal ko min soodanno ngal hoore an, ko magasin on ɗo mi luwno, baafal ngal ko min soodani ngal hoore an. Jooni on ndaaray goɗɗo goo aroowo on, kanko anndi so on fottira e makko no fottirɗen ni, yo ɗaɓɓan hoore makko baafal, ma on waɗana hoore mum magasin on baafal. Se baafal ngal kanko jeyi ngal. Mo alay jooni ɓe kanko jeyi baafal ngal. Si aroy in haa mo waawi suɓinde ɓe, imma mi ɓora baafal ngal mi yaada e muɗum, ma aroowo ɗo on jooni mi yeeyita mo baafal ngal. Ko kanko jeyi. Ko milku, ko e ɗum ɗo jeyanooka e location. Ko kanko itti e mbuuɗi makko waɗi. No sifori ɗo ni. Ɗon haray no dagi. Ɗon haray ko kanko anndi siwa o yeeyitoya oya beru ko o soodunoo baafal ngal kon, ma o yeeyita mo ɓuri. Ma o yeeyita mo ko jaasi. Jooni maana ko bay on musta'anafu. Ko ngeygu fuɗɗitaangu. Ɗon ko no fottiroy e wonɗo arde ɗon wo. Soit ko kanko e wonɗo e arde ɗon on woni e fottude jooni yo rambusu mo, ma o yeeyiti mo baafal ngal o moƴƴinno o waɗi ɗon ngal. Ma ko kanko e jon magasin on tigi, jooni min en gaynidii ɗo, min mi eggay ɗo, ma on yaltinii lan jooni, baafal ngal ɗo on yoɓay lan tel. Si ɓe hendike ɗon non, haray hannde kadi jooni woni magasin wo baafal ngal ko kanko joom muɗum jeyi. Kanko jooni e aroowo kamɓe yewta. No sella, no yirɗen non. Si tawi goɗɗo goo ari faalaama, kanko wonnooɗo ɗon on moƴƴinɗo baafal ngal ɗon, o yewtude oya, ɗum haray ko mi faami ko no dagi. Wano woniri jooni, woɓɓe waɗa étagère hoy ton, ma waɗa piiji ɓeydita, Jooni si aroyi o yaltugol, goɗɗo goo no faalaa naatude, ɗin ɗon ɓe yewtay fii ɗun ɗon feere. O hendoto, si mo wanno avance, maa si mo yoɓuno fii taksiiji, tawa ko woni ton kon timmaali, maa mo moƴƴini ton piiji goɗɗi goo, état zéro e ɗuma, ɗun ɗon no sella. Aroowo on, ko kamɓe no ɓe faamodira, o rambusa mo ɗun ɗon, hara jon galle ɗen, ɗun ɗon concernaa jon galle ɗen, jon galle ɗen ɓe yewtaali e muuɗun. Non, docteur, ko jooni ko heddi e lanndal ngal ɗon seeɗa. Ko mbuuɗi ɗi mi jonnunoo ɗi masalan ka baafal. Jooni ɓay hari mi jonni 1 million fii yo mi hendo saabiije ɗen. Ɗin ɗon ko remboursataake, ɗi tawataake e avance ɗin. Haray ɗum. Ii, kono jooni, maanaa, konti ɗum ɗon jooni. Hein? Ko jooma place on tigi won ɗon e yewtude e mum, naa démarcheur jo. Jooni wona, ɗum meeran lanndal ɗum. Jooni ma habbo tawa. On ɗum ɗon, ɗin ɗon ko e ɗin ɗon o itta o moƴƴina baafal ngal, kaa ɗin ɗon ko honno ɗin woni? Oɗo kanko ko o lanndi ka lanndal, ko magasin on moƴƴinaama haa gasi waɗi ni. Ɓe inna jooni si mi jonnete pilaasi an on, o pilaasi ɗo, a yoɓay lan 1 million. Fii yaa hendo pilaasi on, maa 1 million 500. Hara ɗum ko joom place on tigi? Jooma pilaasi on tigi. Ɗin on 1 million ɗon, maa on 1 million 500 ɗon, ɓe winnday reçu, mi hendike ɗi, kono ɓe winnday ɗon ko non remboursable. Mi hettataa ɗi few. Yani noon ko coggu yo on tigi hendo place on. Coggu yo on tigi hendo place on. Hara kadi ko joom place on. Hara ko joom place on tigi, tawa kadi lewru ɓe mi yoɓay mo njoddi suudu. Landa audio no ɗo ko landal ɗo. Ɗum mi landala ɗo ka landal Cheikh Abdoulaye. Ɓay ɓe o wawel ɗo ɓe ton. Landuɗe si tawi hara ɗum wondirde noon to, parce que woɓɓe kan landoto toujours ɓe faalira noon. Voilà, ɗum ɗum faalo détail ɗo, parce que enen ɗo ɗum no woodi ko ɗum setti ko Cheikh Abdoulaye no wiɗi ɗo. Voilà, hay ɓe ɗo ɗum d'accord ɗo ni, ko Cheikh o landi ko ɗum setti Cheikh. Ah, no wondi. O anndi jooni, si tawi jooni ko wiyetee simsar. Si jooni ko min yahi yi'i place. Min na jooni, joom place o, miɗo addoyde client. Si mi addanoyima client, a yoɓay lan 100 000 francs. Mi yaha mi haalna client jo on, "Ah, miɗo anndi ka place woni, kono si mi hollete place on, a yoɓay lan 100 000 francs." Min fotte cenɗen ɗino, mi adda min, "Hey, a yino place on, a yii mo, ɗo no weeɓiti, ha, kala ko waɗɗa ɗo marché." Ɓe haalda toon, ɓe fotta location, ɗum ɗo min concernaa lan, ko jelu. Ɗon mo bee maɓɓe jonnay lan 100 000 francs on. Ɗum ɗon on simsar ɗo no dagi. Kono yarni neɗɗo no waɗna hoore mum simsar, neɗɗo no wona, waɗana hoore mum démarcheur, waɗana hoore mum démarcheur. Jooni hino place on ɗo, kono si mi jonnete place on, a yoɓay lan huunde kaari, harana tawo location on. Ɗum ɗon mi anndaa ɗum ɗon e sharia. Ɗum ɗon, sikka l'islam on daginay ɗum ɗon. Donc, ko ñaamugol mbuuɗi yimɓe nge hoore meere. Ko haani kon, awa si mo faalira non, yo wattu ɗum non ka nder location. Mo waawi wiide jooni lewru aranuru ndun, masalan, a yoɓay lan 1 million 500. À partir de ɗon, lebbi luttuɗi ɗin fop, ko 1 million 200, 1 million 200. Masalan, si ɓe haaldi ɓe fotti hoto, si ko ɗum ɗon, haray no dagi. Kamɓe toon, ko waɗi noon haray faalaaɓe magasin ɗin. Ɗon tigi ari tawa ɗum ɗo magasin. Ɓe arde ɓe lanndo, kamɓe ɓe faala magasin. O wiya fii si a henndoto magasin ko mi jonnirta ɗi ɗo. Goɗɗo ko ɓe million ka defanno ndi e on waɗi. Goɗɗo no toon ɗi 40 millions à 50 millions pour ɓe jonna. Fii a henndu saabi. Ani konti garanti. Anndi ɗo, anndi ɗon jooni, no woodi ko wiyetee arbun. No ɓattondiri e arbun. Arbun jooni miɗo yeeyde ɗum ɗo, ara hiɗa faala, kono na jooni faalaɗa yoɓude. Ma na fewndo ɗo woni prêt fii hendagol ngol. Inna noon a réservi, jooni ɗum ɗo a hendoto. No waawi jooni mi inna jooni, awa gasi jooni mi maraniima ɗum ɗo, wono e artoya inna noon, ɗum haray on yaafoto lan, accane lan hakke. Hara noon woɓɓe goo ariino no faala, ɓen ɗon, mi perdi ɓen ɗon. Ko ɗum wiyata arbun. Al urbun, ma arbun. Min na jooni, donc ɗum ɗo ko yeeyete, masalan, ko ɓe ka usine ji ɓe waɗde ɗum. Bon, ɓe na jooni ko 50 000 dollars faalɗa e moƴƴinande marchandise mum. Kono jooni si moƴƴini o marchandise ɗo, sa aroyi a soodaali mo, ɓay ko o commande. Si ko goɗɗo goo aroyi tawi ko goɗɗo goo commande, mi yeeyitay mo, o imposay prix fanɗuɗo e hoore mum. Ina jooni, fii yo mi heɓu garanti wonde a aranoyay mo, a adday ɗo 5000 dollars, ma 2000 dollars. Si a aroyi soodoygol, en wattay ɗum ɗon e prix on. Si a araali ɗin ɗon, a perdi ɗi. Ƴettugo garanti. Ɗo ko sifa non, ko non ɓattori. Yoni si mi tarasi ɗo magasin ji. A ɗo ini oɗo magasin mi ƴetti e compte an. En haldi en fotti prix. A jonna lan hay fus. Bon, wonoya ɗon non. Yaha yi'oya nokku ka ɓuri hoyde. Ƴettiroya toon fanka bude. Ronka arde. Yimɓe ara inna, "Ah, miɗo faala magasin." Non, non, min e goɗɗo men haldino. Yahoya non haa gasa. Ronka aroyde. Tawa ɗum no gasa wara prix ɗuytike ma goɗɗum ngo, ma goɗɗum ngo waɗi. Joni min ma awa magasin o. Joni a adday ɗo, masalan, a adday ɗo 1 million. Fi yo mi andu wonde ɗo en lanni nangodirde. Woni garanti. Kono ko haray ko selli kon on 1 million ɗon, si a ƴettoyi magasin on, ko on fuɗɗorte njoddi ndi. Si ko ɗon haray no dagi. No, ɗon haray, ɗon mi faamaali. Ala, si tawi haray on ti kan kadi o yeeyitoyay, si ɓe haldi ɓe fotti, la bas. Ko haldi fotti. Ka lasiri gollodire ɗen, si tawi riba ala e muɗum, jamfa ala e muɗum, ɗayne ala e muɗum, lasiri gollodire ɗen fof haray hiɗe dagi. Bane. Assalamu alaikum. Haray noon, miɗo kadi hari ko darsuuji dilliiji ɗi wonɗen fottude ɗo ɗi, jooni noon darsuuji kicciiɗeeji ɗin kadi ila faɓɓi janngo e tenen ɗi fuɗɗitoto ɗi fof wonde teddungal. Ila faɓɓi janngo e tenen haray darsuuji kicciiɗeeji ɗin fof fuɗɗitoto. Haray no watti ɗon e siɓɓe men ɗo kadi no darni duɗal saamoya ɗo, duɗal moolanaangal e wattingal e sooke dokteere fiyaaɓe maggal. Haray janngo ngal udditete e teddungal meɗen. Heɓuɓe feere o seeno tawde. Ka Général Balde, hakkunde ka Général Balde e ka autoroute. Koye laawol ngol. Ɓurɗo 11 heures ni, plus tard 11 heures, aɗa fuɗɗike, 10h30, 11 heures. Haray noon ko jamaa o sendiɗo, woɓɓe seeɗa toon, woɓɓe seeɗa ɗo, ɓe ɗo ñeyi ɗo, jiwo Allah tiimaajo okkitirteeɗo ka fat. Ko yahuɗo to wona